assalamu alaikum bandiraɓe caggal nde jettuɗen Allah julɗen e rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam en beltanima jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen hande arde tawtorede ɗo bandiraɓe onon kala mi salmini on onon wonɓe ɗo e sal he kadi mi ñaguimo on yafuya gam ganduɗa ƴellide ɗo sawtuwolam e dow babiraɓam e dow kawiraɓam e mawniraɓam kono sikki ala so golal addima il faut kala kono kadi ɓe mbi sa haalani ko haalano ko a dañata ko kalda kono foof haalama ɗo ene Tidiane Toussar ko horndolde jeeya kono hande gonɗo ko Dakar dillowo e média biyeteɗo Piindi TV bandiraɓe beele ardi ɗo sababuji tati sababu gadano ko beele ardi ɗo e nulal Abou Samba Diop woni président d'honneur fedde yiɗɓe Ndiaye Seydi Amadou nelal ɗimal ngal ko beele ardi nelal Kadia Dieye on ko debbo mo horndolde woni ganduɗa fondement fedde yiɗɓe Ndiaye Seydi Amadou gueɗal tarɓal ngal komin Tidiane Toussar komi jiɗɗo Ndiaye Seydi Amadou mi meeɗa yiidemo c'est la première fois jimomi kono nde mbiyami mbeɗa nele mbeɗa aragane mbeɗa dañi hen coftal mbeɗa andi kayne hay sinno oto alano mbeɗa wawno arde koyɗe ngari ko dillanmi hande ko e ko jahanmi hande ko mi yarani wawde kono jaarumi ko ɓernde ngam ganduɗa yidde leñolam holto tinnoromi hami wawa ganduɗa nafde leñolam hay sinno ko seeɗa ndewami koye pele moɗon Kadia Dieye ko mawnam Kadia Dieye ko sehlam Kadia Dieye ko nenam Kadia Dieye ko babam Kadia Dieye ko fofofam nde o wi kam Tidiane Toussar mbiɗa yiiɗi ruttude Ndiaye Seydi Amadou teddugal nde won noon teddugal dasetake rondete kono mbimi ko teddugal ruttete o wi kam kala ko mbimi mbeɗa waɗanamo noon mbeɗa yawi min holko ponmi waɗande Ndiaye Seydi Amadou nde won noon yitere yahata ko ɗo yiɗa kono koyngal yahata ɗo yiɗa Ndiaye Seydi Amadou waali galle babam ko wona goo wona ɗiɗi so mbeɗa tawa o arat tan on ko jiɗɗomi hay batto heddanani kam mbiɗa yiɗirimo ngal gueɗal ɗimmal ngal komi jiɗɗo pulaagu komi jiɗɗo gendi mbiɗa yiɗi gendenkoɓe Ndiaye Seydi Amadou ko 40 leñol gueɗɗiɗe foof ne keewe hoore mais holko jinmi waɗandemo inde nde ganduɗa taw majjata mbimi nder Kadia Dieye min koye haqqille ma tumnima so tawi kay min Tidiane ngel ɗo sa namdimami a namdiraki kam hemi hokkuma idée mata ko hami heɗanoma tan mbeɗa andi kala idée mo ƴettuɗa ko moƴƴo o wi joni mi waɗanamo fedde mbimi bisimilla nder Kadia Dieye sa wi aɗa waɗana Ndiaye Seydi Amadou fedde mbiyanmami ko eeya gati mbeɗa andi aɗa wawi oɗo ko haali ɗo nani ko o wi pelle kewɗe ndewi ɗo guiddanta ko guiddago mbarodi kono wattinto koye ñuuñu malla e ullundu kono wona Kadia Dieye nde won noon ko debbo pelliɗo min so tawi nder Kadia Dieye wi Tidiane so mbeɗa waɗa hunde tan mbeɗa hula haade makko joftinde yataw ko jaam par ce que mbeɗa andi kala ko wimo waɗa o waɗat tum mbeɗa andi kadi fedde nde so dañi ɗiɗo hono makko en ɓe goni tato omo wawi nawde fedde nde yeeso nde waɗi fedde nde o pari nde yimɓe jeegom e fedde he ko hen jeeya min ko hen jeeyami o waɗini ɗumen carte o fiini ɗumen min o sodini kam kartal min o fiini kam woɓɓe kadi o waɗini ɗumen noon andi on noon ko pelliɗɗo gueɗal ɗum ngal mi are dow inde Piindi TV woni Abou Samba Diop mbe sikki ala gonɗo ɗo mo andamo ko gorko pullo kadi ganduɗa daraniɗo pulago no fewi jiɗɗo kadi pulago yo yaaro yeeso e télévision amen Piindi TV ɗe ganduɗa ko Daouda Moussa Dia waɗi ɗum gam ganduɗa ɓiɓɓe fulɓe ɓe kutoro mi are dow inde nden
enen ɓiɓɓe fulɓe en kolani jambareɓe machallah nde won noon ne wiye aduna o ne jiiɓi aduna o ne hawni kono kalde moƴƴuɓe gasi tan aduna o gasat ko ɗon haalata yimɓeɓe oto kul oto paaya kadi min kulani min payani en tant que hamin jii onon jeesamen ɗo kadi noon bandiraɓe Ndiaye Seydou Amadou barlitoriɗo doole mum fi sabilillahi ngam ganduɗa wallude leñol ngol nulɗo defte mo namdaki hay batte enen leñol ngol holko poɗɗen waɗandemo enen leñol ngol holko poɗɗen ruttudemo dutten mo teddugal makko dardoɗen e makko mbaɗanenmo ko namdaki gueto o namdata ko dimo jomiraɗo subhanahu wa taala o wi ko ganduɗa lesɗo kinno mi mawninma eɗen gandi kanko ko lesɗo kineɗo gati so tawi neɗɗo naati salo hande nani Ndiaye Seydou Amadou so tawi andama wonata koye lemade omo wawno ɓornade wuttu ɓuttu kewɗo ɗacce o heɓodo o jooɗo o gugno garɗo fof so fota e makko taw ko kanko kono noon o lesɗikino bandi ken townimo o towi kadi machallah mi nani nanalla makko guila ɓooyi mbeɗa hettomo mbeɗa daramo mbeɗa hettomo mbeɗa liira defte makko mbeɗa hetto kasraji makko mbeɗa hetto jewte makko kono kadi o haɗani tan ganduɗa e mulde defte tan ɓole ala est ce que ɗon gandi Ndiaye Seydou Amadou ko jokkowo endam est ce que ɗon gandi jokkere endam ene limte e nder diine l'islam garmi wiya juule koore nde wiya ko jokke ende meejo moɗon ndeha kadi mo waɗi ko Allah yamiri ko gande omo yaharano moyro o yaha e gure o tawa wuuro ne jiiɓi o yetto o jooɗo waɗa yewtere goto foof yaltata ko guiri mum ne mbaɗa cam cam goto foof yaltata kene yongini goto fof yaltata ko so tawi ɓernde mum ne arduno ne heewi yahata ko ɓernde mum ne lesɗi taw ko kanko rewda ɗon Ndiaye Seydou Amadou ka duwanteɗo min duwona mama yo Allah junno ɗo ko juusi gati hamen gandi ko mbaɗanta leñol ngol a waɗi mirani pour wonde aɗa daña hen CFA malla aɗa daña hen galleji malla aɗa daña hen otoji ɓutti pourtant aɗa wawno dañde ɗum gati defte maɗe mbaɗataɗe ne mbawi yaltinde ɗum kono yenen noon mbeɗa wawi nandude Tidianatou Sarr so ari tan wima hokkam deftere hokkat ɗum a yeyata ɗum bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe mi wasa jurnade haala he tan par ce que woɓɓe ne keedi caggalam ko enen ɓiɓɓe fulɓe naniren haqqillaji kettoroɗen haqqillaji nde won noon so tawi neɗɗo lokki langguere wulde o waɗe hoƴƴindu o andi kene wuli kono andatani safi neɗɗo noon heɗora haqqille deeƴa e haqqille ma mbawa ganduɗa naftorade woni ko keɗotoɗen keɗoɗen ɓe kamɓe ɓe timminta ko boni ɓe jaata ko boni ɓe mbatta ko boni gati haɓe tindina hanki men haɓe daara hanki men nde won noon so wiyama hanki men tan ko hanki men joɗɗo ko hanki men momo ganduɗa en tawa kono ko hanki cifteteɗo ko hanki kadi mo ganduɗa joɗɗo gonnoɗo min de mi yawani hanki men o nde won noon so tawi a uddiri Piindi TV sa tawi noon yewtaram ko pinal hanki e hande pinal men hanki ngal hangal welimi nde won noon hangal yaade kulol hangal yaade gacce hangal yaade kerse enen fulɓe noon so wiyama leydi tan leydi foof ne jogui ganduɗa valeur mum leydi fof ne jogui produit mum leñol fof ne jogui produit men enen holko woni produit men kulol men e gacce men nangtoɗen ha tiiɗa kettoɗen ɓe so tawi en duttima e hanki men tan en duttoto e gacce men duttoɗen e fina tawa men duttoɗen e needi men nde wonno ɗum ne woƴimi ko neɗɗo woƴi ɗum ko kalɗo darima haala ɗum ɗum noon bandiraɓe mi haalno ɗo tan otomi kadi ɗumin de mi ñaguima on yaafuya ko Tidianatou Sarr debbo mo horndolde e kadi ko debbo ganduɗa jooɗiɗo hande Dakar ko on tan yiiɗi yewtude mon ko miñiraguel mon ko baɗiraguel mon ko ɓinguel moɗon mi ñaguimon yaafuya kala noon ko feewe haala he ko jomiraɗo subahanahu wa taala kala noon kadi ko manqui hen gandon kadi ko min ɓeɗon noon ko horndolnaɓe goni ɗo oɗa ko miñum Kadia Dieye kamɓe jiidi baba goto wiyete ko Oumou Hawa o ko sehil makko funere makko ummi ganduɗa ko Touba minen foof min gaari ko notita ɗo noon bandiraɓe on calminama on juurama kadi on beltanama haadema yaade guelel leñani wi ko mbiɗa aɗa yiiɗi Ndiaye Seydou Amadou ko
oɗo kurus ko almudo tijjani kanko ne kanko hokkirma ɗam sababu ni ko mbiɗa aɗa yi Ndiaye Seydou Amadou ko nanguiri ɗum Allah annen nanguiri Allah bisimilla bandiraɓe ɗum noon o médaille ko médaille tiɗɗoyam oɗon gandi kam innam nde holko haalata ma taw min ko Alhaji Mamadou Seydou Ba innimi Tidiane Atou Sarr innam nde ko Madina Gounass ummi mi jaggui wirdu mbeɗa yaare 12 ans ɗum noon so tawi mi hokkama kurus ko médaille ɓurɗo mawnude am mi weltima mi salmini on mi jaari mi salmini debbo hen e gorko hen suka hen e mawɗo hen min jetti Allah e nelaɗo muɗum min jetti e jeeyi sababu garagal amen ɗo e ko jeeyi sababu dental enen yo Allah joni ɗum ha joni Allah no wawi kadi mbatten ni ko laabi ɓiɗɗo liftin Allah no wawi dañen hono Ndiaye Seydou Amadou en ha heewa Ndiaye Seydou Amadou ko miñiraɗo amin mbayrodira amin jooɗo duuɓi nogas duuɓi sappo duuɓi jooni jiiɗirani ko mbayrumi yiidomo hannde so tawi manqui duuɓi sappo ko seeɗa wonata hay ɗum ne min kalde koye téléphone ko musidɗo makko jiiɗo makko jaadiɗo makko almudo makko so tawino ko ferande wonno ñamde kam dañi gacce no feewi on ne jooɗi ne haala ne haalda e goɗɗo ha haali inde makko mbimi Ndiaye Seydou Amadou kadi Allah rokki kam min so min kaldi assalamu aleykum makko hakkude ma konngol amen so min assalamu aleykum keɗɗa ko ɓiɗɗo nokku tel haade ko nokku ɗum woni konngol makko salminama hakkude amen makko lawol gatu nde min puɗɗo nadde e sababu ñande hen min mbayri yidirde ummade on saaha jo e oɗo ɗo gonɗen ɗon yaara ɗum sappo comme balɗe on wimi aɗa andi Ndiaye Seydou Amadou mbimi an kam kono noon mbeɗa yiiramo ni kam ndego composé numéro waji wona composé numéro signal o wi giɗo maɗa goto nanɗo enen salminma yiɗiɗi haltide maɗa so tottini téléphone ɗumani assalamu aleykum wa aleykum salam a ɗum ko Amadou ɗiɗi defti ko refle konngol ngol haalanoma jeelanami tigui min ko kanko mbimi mbeɗa andimo o mi hersani ɗo sabu so tawi no woni no wiimi anda hokomo kaldarami ɗo mam dañ gacce seeɗa Ndiaye Seydou Amadou ko kalɗon ɗo ko onon haalyankoɓe onon jeddiyankoɓe onon windiyankoɓe onon joom haaluji en wonko kalɗon heewi ko heewde e makko hankkadi kam mbawa tan mbiyata tan mon fof reftata ko rewonno kono mayen mbaɗi hen noon haqqe kattanɗe meɗen e ñaagade Allah jomiraɗo joom mbaɗe bawɗo o yo Allah nawru ɗum yeeso walla mo rokka mo cellale hatta taw wawa kadi yettinde fandare nde o joguide amin jetta Allah nan amin jetta Aldouma Ndiaye nde tawno so Aldouma Ndiaye ko ɗo woni e wuuro he kono hakkille makko nen e diwan o kala ɗo neɗɗo woni omo yiya ɗum omo nana o siftori min e oɗo ñalawma hanki jamma hanki o e fa oɗo ñalawma o wi min noon alay sago min gara min goppi golle amen haajuji amen fof min gari sababu tagani min arde so wona sabu Allah e nelaɗo ɗum e sabu leñol ngol e sabu holko ko wona e dow mum ko e ko yeete e dow mum wonko ni ko haalata ko ɗum tawi ko sinno wonɗo wonno wallahi ma dañ ko kalli kono noon mi haalata bandira men Allah jarama on jarama honorable député oɗo noon so tawi on mbimo o noddama ɗo o notima ɗo ɓuuri fadde ɗo ɓuuri musde ɗo ɓuuri hulɓinade tawi caggal woni fe ko lefol ngol paygol e dande makko o notima ɗo ɓuuri sofde ɗo ɓuuri sofande ɗen par ce que ɓen jiiɗa yiide ɗum jiiɗa nande ɗum o noti ɗon o notide wutte makko latto o ari o ñaldi jomum guila sugu subaka hanaki ɗum deke kanko so noddama ɗo ɗo noddadama ɗum foti noon min noon mbiyatami ko Amadou Thiam jagge woni koye miñam Abdoul Aziz Thiam o mo timmoɗo ko mbalana noon so tawi ko ceɗɗa ko nodda wonko sara o haali sisi on ko haali seeɗa kono noon jele ñuɗɗiɗa ɗo jaɓɓaɗo jaɓɓuɗa ɗo debbo saranke o ko tottuɗama ko duwonomo yo yaaɗ ɗo ko heedi caggal makko ko arata e maɓɓe ko kala ko faake e sarankoɓe yo Allah rewdu ɗumen go Allah wonɗema sabu ko jeeyi sababu ɗum ko ine tiiɗi no feewi ɗamen Allah jarama on jarama on jarɗoɗon jam والصلاة والسلام على أشرف المرسلين
سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. En jetti Allah tawɗo kado to wela to waddi no welira ɗum waɗa kadi nde weɗi ɗum en juule nuraɗo sallallahu alih wa sallam. eɗen jetta sababu baɗɗo ha enen fof ndettiɗen hono bandiraɗo debbo o kajja jeeɗi nde aljuma jaayi noddimi haalnimi oɗo programme nde hokkimi numéro makko min kaldi hayɗo waɗo joɗɗumi joni ɗo mi yehnomo wadde makko appel vidéo mais ne wawi taw namni par ce que eɗen jetta aljuma jaayi no feewi sabu ko wonɗo fof kam woni neɗɗo yo Allah yo moƴƴere omo wawi yidde omo tabiti e yilde goto men fof sikara kañum ɓuuri yiddem walla kañum koɓe kaldata mbaddata fof sikara kañum heewi eɗen jetta wandiraɓe men rewɓe ummiɓe caggal leydi wona caggal leydi wi sabu Sénégal e Mauritanie wona maayo ren ndinen ala maayo ngo waɗay emin jetton no feewi ha tengti noon e arɓe ɗo e Piindi TV mbeɗa heewi yabde mi anda ko alfajiri télévision o ɓe jebranmomi tan wona ɓe yiɗimo ala jebranmomi tan ko haymi nana ko kalam sabu koɓe ayiɓe golle ɓe ɓayde mais jebran hami nana koɓe ayiɓe ko ɓayde dow ɓe ɗennan ɓeɗo sofde mi yiiɗa jeeyede Sénégal mi dow taw ɓe jogui kartal par ce que ko aduna hannde o ko kartal firde taw ɓe jogui kartal am mbeɗa wawi wodde mo waɗano mo jiɗmi waɗano kala ɓoynamo gueɗe men ɗum noon Piindi TV minen mi jogui fedde mo dammi wiyeɗe ko Piindi jogueɗe nam mbatta ɗumen nder maji emin jiiɗi darde moon yo ɓeydu sabu leñol ngol so ngol wawata yaajde feñde tan tawa eɗen jogui haaloɓe mbaɓen Ndiaye Saydou Amady ƴellira fina tawa nawa ɗum ko foti nawede o yallah yobbama malen Tidiane anen e koye so limti koɓe nawi ha ɗo foti nawede o enenne kadi hande en jokkol Ndiaye Saydou Amadou mi artara e ko haala e makko sabu jubbande seeɗa won ndendiɗen laana joddiɗen e laana ka wiyete ko fedde sifa hanke pinal hanke hamin goni hen min tawdiri hen e oɗo saaha so tawi waɗi fedde wotere tawi waɗi felle goɗɗe ko fewte waɗoɓe théâtre e mugoji findinoɓe leñol so tawi waɗi pelle en tout cas finde sifa hanke ko hen jeerno yahraw ni nde wona wotere ene famɗi e nokku e leydi Mauritanie en yettaki e haalde wattuyaade gal caggal leydi wonnoɓe hen ɓe yallah yirmoɓe yahoɓe tawi woni yaade heddiɓe yo Allah ɓoyɓe gueɗe men omo jeeya min gondi noon min jolde ala e kanko noon nde wonde ko moforoɗo wona dendiren ƴetti pulaar fof so gakkam noon gondi ɗum ko yaaji ɗum noon min andima fedde nde ɗo fedde GIE yiɗɓe Saydou Amadou hanki mi haalimi yonde oɗon jogui teddeji son panorima neɗɗo mbaɗen Ndiaye Saydou Amadou ni yahraw neɗɗagal makko e sifaji makko foof en tawe e fedde Ndiaye Saydou Amadou mahera majjara fedde GIE foti ko waade ɗon mahera majjata yo fi tabal ɗum ha tabal nde nane tabalde nde noon sene wola amu sen nane nanete ko karantagal nanete ko yidde nanete ko pellital sabu sode ɓamtede ñol fulɓe ɓamtirani ɗum pellital yidde tawa haaɓa
habbata jangde caggal ko Ndiaye Saydou Amadou kalden jangde Pulaar yo won mantorgal mon yo won gueɗal ngal jiɗɗon so goto mon darima e fedde sene haala Pulaar yaha Pulaar o ene laaɓi ceerno yahata omo weeli nande e mbiɗa wiyatno joni nde kaymi gumal nga nde haalata nde mbeɗa ñaago ga ene joom mbimi Allah wawi so tawi on dokkam ko won wasa rewde mo Allah jaɓatma Pulaar hande ɗemɗe gindi hande nder ɗemɗe gilliji aduna hen Pulaar jaago ɗemle dowro ɗum noon enen ko farmen ko jiimi hanke e hirde mbeɗa andi kam suwalɓe yallah yoɓ moƴƴere ɓe jaako e ɓamɗo Pulaar ɓe jaako e ɓamtoɓe fina taw hanke e ɗum noon enen fof goto fof en jogui hen ɗemɗe gendiji ududal ɗemɗe gendiji e Ndiaye Saydou Amadou jeeya koye soppuɓe ɗe jeeya koye ɓawmi monɗi yallah yoɓɓe moƴƴere to Sénégal to hande eɗen mbawi wiide ene waɗi wellitade mo gardiɗo leydi ndi ene hokki ɗum gueɗal ene hokki ɗum fayida ha e duuɗe guinɗe ɗe janggueteɗe mais duuɗe so uddirama so jahani toon ala janggoɗe enen wonat toon gaɗaɗen ko oɗen heddiɓe mbawne ɓe jangga ɓe paama enen fof mbatten haalde to banggue ga e Mauritanie adinoɓe sosde jeeyaɓe sasde e nder ɗemde Pulaar waɗi lojande eɗen gandi ko addi lojande kono en tognima en duuɓi guite meɗen e ndiyam adama si en nanɗo eɗen mbawi on ko mbawi hen sifone ha guite men ɗe perte gonne ko guirme gon ɗo fertude enen jiɗɗo fertude lojande nde nan fuɗɗo yaade e kuulal hikka waɗama ko fewte ɗemɗe e gastirgol ɗemɗe gendiji e tippude jangde kuulal ngal so tawi a nani ngal ni a janngani ngal a famani nder mbiya wonde ken homtade ken majjinade sa famani ko woni nder ko mbiya hen hay mbiya wonde haalpare en woni koye mumtede leydi hen en noon jaab ko jabmi salo ko poɗɗa salade wata sada salo yahata waɗani caggal nde ɗum wone ene defe haade nawede e nder région ngaji mawɗo leydi o rewni konngol makko ɗo foti rewnin ɗo minen min jogui député ji danema e mbiyete les députés de la vallée hande neɗɗo fof ma nan Pulaar ene haale Pulaar Sonake woro ene haale e nder assemblée nationale amin mbiyani adiɓe haydara mbaɗandi kono alhamdulillah minen bindi ɗum e règlement intérieur assemblée nationale nane haale sa haali Pulaar firde ko arab mawɗo leydi o woodi mo ñumbani on ñumbani dental amen ngal min ñumbani minen min poti ñumanede ɓe jeehe e nder région ngaji he mbaɗe feere min jittam ko rapport aji garoji winde hen minen de wiyoɓe mbimi e sonkeɓe e sarkude e jolfuɓe emin jiiɗi ɗemɗe gendiji ɗe mbatta gartire e tikkude jangde ɗum tan min yo windere hen yo windere haysoko less yo windere nden ñumande mawɗo leydi ñumino ñumani mo woni ñumani on ñumani minen ñumani poti ñumani yallah yo fedde ɓamtare Pulaar refti hen ko waɗa o jonde au niveau national waɗi ko atelier ji sappo e ɗiɗi hen atelier goto min adduno ɗum wonko woni hen Ndiaye Saydou Amadou min ñaagi ɗon piré piston caano yimɓe ɓe ganda ko woni hen ko jaggoro ko jaggo ko liggete hen ko liggoɗen hakkilantagal janggo sen jeeyi ha en jooɗi men potti koyɗe en ɓaggima tawɗo ɓaggino ɗon tiiɗi ha ƴeewen ko ngakki ko mbiyen ha ɗum de min jiiɗi eɓe jiiɗi ɓe nde kono wona wiide min ngala hen wa tawa famani ala nanguen hen ƴeewen ko moƴƴi ko ɓurtoɗen ko moƴƴani ko ɗaccen hen tan seeɗa si ha ɓooyi eɗen jogui ɓis mumen arɓaddere
fedde nde ɗo noon so tawi ene into fedde Ndiaye Seydou Amadou nde janndal Pulaar nde mawnina Pulaar nde ñiimna Pulaar Tippoli Dieng nen ko naane he fitti ko ɓiye ene fof yo ɓiɓe men jaha janngo e Pulaar ɗe waɗi geɗel gongel noon geɗel ngel ko ngalu ko haali wonko haala ɗo musidɗo Allah jarama defte kaalaɗe ɗo e cuwa muulede ɗe ko weddam wana koye meɗen enen fof mbiɗen ko ngari gadde ballal moɗon wona ɗo makko ɗon ala ko ko kalten ɗo joni defte ɗe so tawi wittoji mbaɗaka defte ɗe dañe muule arta e ɓesgu huutere yahata e nokku mbaɗen hen kuuɗi goto fof waɗi ndin muuɗo kadi hay hanne fedde yo care ɗum ha yaaji goto fof waɗi ndin muuɗo Piindi TV oɗon jogui haaji jamiyankoɓe oɗon jogui haaji care ɗum ha cakton ɗum hay goto fof waɗi hen ndin muuɗo saabu duɗal ɗemɗe guenɗiji koko heɓɓude attirede nder laamu duɗal ɗemɗe guenɗiji waɗata ko yimɓe wittoɓe koko windete ko ma muule laamu ngol ma hokkuɗen ngalu tawa ne famɗiri ko jiɗɗen wadde ko laamu ngol ma hokkuɗen ngalu tawa ene famɗiri en yiilade jangguinoɓe yi e wadde deftere ko heddi ko enen mbaɗat hen juuɗe meɗen moƴƴi noon ko dañen dental dañen goto dañen gardigu hoola arta e meɗen formodiren dusodiren goto fof adda gueɗal mum ko mbatten ɗum noon yo wuur fedde GIE Ndiaye Seydou Amadou yo wuur ɓamtare Pulaar Sénégal mutten wawi on fof yo wuur daraniɓe leñol ngol hande en dañi jalal manggal wirnima hande hono ceerno oustaz Tiiɗi hanki jamma tan emin kaala haala makko yo Allah yurmo yafamo janggo inchallah taala o ɓengi heɓe ñaabinɗo ɗeɗo gueɗe fof gueɗe jawoje meɗen ɓe fof mi guinniyankoɓe ɓe ko guinniyankoɓe darani ko leñol ngol no leñol ngol eɗen parmi ngakkirɗen seeɗa tan ko rentude ɗe ɗum noon seere men ɗe Allah andi ɗo fuu nafo o yaltata kamɓe enen fof en duundiren mbele Allah no waɗa dental dañen dental hitande hannde lebbi 6 emin jiɗi renndinde fulɓe Mauritanie haa teŋti noon e daranooɓe ko feeti ko wiyete basi humanitaire hitande lebbi 6 ko jomolon hay gooto yottata gooto hakko jomolon Allah wadde kam Allah walli en ha woodi ko daña eɗen jinno ko ɓuri noon kono wonko daña o saha joni banggue juɓɓuto ndin juɓɓuti jodima e mawɗo leydi toɓɓe 4 ɓe kaali toɓɓe 4 ɗe fof mawɗo leydi onon kaali ɓe mbi ahan o wi min jaɓi 4 ɗe fof jeehe kaari jeehe jodori min toɓɓe woni lama ene jeeya hen gendiyanke on kan Mamoudou kan Ousmane Mamoudou gendiyanke eɓe keewi o woni ministre hande jogui dendagal faggudu leydi Mauritanie omo jeeya hen ko kalten ɗo ko fof ñumaɗeɗe fof koye makko rewata ɗum noon waaɓe noon ene wawi taw won hen kay ganduɗa yalla yoɓɓe moƴƴe ɗe jiiɗa feeñ ɗe jebbiɗerne donc ɗum ɗon wona koye lawol par ce que so tan ko ɗeɗen caɗele jaglani ko wiyete gotal kanko leydi ɗi gasata e fulɓe ma garta e haqqe mumen keeɓa haqqe mumen ha timma dokke place ma timma de on saha leydi Mauritanie wiye leydi Mauritanie deeƴal waɗa Sénégal e Mauritanie deeƴal waɗa so ɗum ala deeƴal ala ɗum noon eɗen mbiya yallah yoɓe moƴƴere leyɗele men waalo ko heen wona fof ala leydi waalo mawɗo leydi wi wonde leydi kala leydi jeeyi aada ene heɓtina hay Sénégal a dañi ɗum noon ko enen noon dagtoten wiyama juɓɓe so juɓɓi mi adda noon joom kaalisaji en joodoɗoɓe kaaldoon pamodiri so pamodiri sifa waɗe hakkude mon kanko addata kaalis onon jeeyi leydi mo liggi leydi ndi naftere e wuure hen
kono woni goɗɗo ɓe goɗɗo ɗum ɗo fof ko geɗe ɓennuɗe inchallah taala hettere banggue muste banggue ɗo e ɓogge ɗo an wiya ha wiyanma tiiɗa inchallah taala na so ma naat hen so tawi joom leydi en jaaɓi tippude no wiiɗa joni ɓeɗo gueɗe fof gueɗe eɗe moƴƴi gueɗe paaɗe ɗum noon eɗen gasnirni han mi wino hanki mi naati e fedde nde mbeɗe tengtiri ko fedde he jeeya mbeɗe sikkini kadi wonɓe gondumi goto fof ma waɗa hen jumum inchallah taala ɗum noon fedde nde wende muur hotode won fedde whatsapp gonen ha so tan ko ha ɓoy go fof yaltere goto ko ala yonomo fedde par ce que damir leñol ngol wawa habde wawa wonde kaɓo wawa wonde ganduɗa hono so ko alay saago ñande foof yo ɓeydo silminade o ɓeydo tidde saabu fandade en to fayata ne woɗɗi ewa ɗum noon alay saago jottani mi dañe joɓani mi dañe joɓani ndi ko muñal joɓani ndi ko muñal joɓani ndi ko muñal Allah hokku en kawragal waɗa en rennuɓe ɗum waɗen bat garten sirruji meɗen ndenen ngal ɗo dental yo wurduga Allah jarama fatiye salat fatiye e yalla ɗifla jeene Allah andi ɗo ho jande seere mam ɗum ɗo e nder dankare eɗen dokkaɓe teddungal yo mbat siruji ɗi ɓe gandira less wiyete Allah waɗa kawragal omdira Allah ko bismillah fatiye salat fatiye yalla hokku en kawragal عليك باب عليك هي la démonstration la force Allah Akbar Allez, ɗum wiɗaɗi tigi wayta puɗɗoɗen ɗoɗum pinal ñañal e ganduɗa tiwɗiji maɓe harta ɗum kamɓe gadduɗo Seydou Nour wayta puɗɗo Seydou micro
salaamaaleykum bandiraɓe yamusan sibi mon naare ladde wara kooɓo Inshallah, I'm very good. I should want to والله بسيادة نجاوة Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konsumen dari Indonesia, konsumen dari Indonesia, dari kita dari Pirawa. Alam kita berada di mana? Dan dalam kala yang kemudian mendau, jadi hera hanan agar mati kita. Kalau anda bilang ada keinginan وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ودفتر ناغر جندم تنغل دونم فجر جندم تري جندم تكون تنغل PULAAR ولا فسوني كذاك دم جندم إلى مجد تكتل كير بكي جند جوكلنا تبلن مرتاد جنغو كسكادنا مات عبد الله مدرسة نون أفريقيا من الجدة Bagaimana hal yang sama hal yang ganggu kita? Coba kita mereka pilih kepada hasil. Assalamualaikum, halai balambe jibod. Assalamualaikum, halai balambe. Assalamualaikum, sambamayan. Assalamualaikum, Sayyid Muhammad. Assalamualaikum, Abu Jai. Assalamualaikum, Daud. Bakawe hawni babali, bakki bakawe hawni babali, lugere basu Allah gata joy tumbi, yari bakar bawjer, yari Bukan sama, dia patar rumah jengkel di Cogo mau selesai aja. Dia bilang Muhammad Musa, Abu Sama, tinggi itu kalau wala bersama campuran, kontak alfa sama kesana zaman. Kalau itu dulu juga sambil dia ke Muhammad, tapi antara main salah yang kita sambil kita ada Musa.
Hey, kettundiren seeɗa minen galɗo ɗo o ko ari ɗo ko kala komin mbaɗanimo amin jiiɗi waɗandemo ko ɓuri ɗum Ndiaye Saydou Amadou hakkude makko e subalɓe wona hande fuɗɗi kala komin mbaɗi ɗo gande min ngala ko ɓuri ɗum amin jiiɗi seeɗa kettonoɗon min sukaɓe rewɓe ɓe dañi koɓe jiiɗi ko taari dañi ko hedde e noppi yimɓe allahumma salli ala seydina Muhammad ko jarani e subalɓe bakaw ha mare mum ha joro woni Hafsatu kamɓe darnama kamɓe kalis a jarama Hafsatu on jaggat golle joni en tottani le maire de la commune de Boghé Misikou, on est entré par la grande porte. So tawi a are wuro le maire t'a souhaité la bienvenue. Sa jodi ma jodo tako ngabo ma jodo période ma yoda. Hami jogi fierté mawdo e fête nde do. Misikou waɗama parrainé ma plus de 20 fois. Hay lawol goto o meeɗa ɗum salade. Nde nodduɗomo kalanɗo mo ɗum nde ndewo jabrowo no wiyon ko garowo nde omo wonde haqqille makko kañum ari cide fof no ari caggal makko nde min garan joni nde wiya ko ɗacci e lawol o ari nde wonno lamɗo suyama ɗacci e lawol e hetti nde min naati nde yimɓe tini o naati woni ɗo ko monsieur le député on député à l'Assemblée nationale c'est égal on officier judiciaire de la police somi hollani ɗo nedi joni tan makko wawi jaggude ni ari ɗo ko neɗɗo tiɗɗo kadi wonɓe caggal mum o yewaka mi wiyani cide tan kono duwan haala fof na rewi caggal makko so wonano faaɗen nde wonani wayanno ɗum noon min kuccumi ɗo koye tawno Oumar Sali Samba Gawo haysara Oumar kaddata Oumar mama Sammata Oumar Ibrahima Oumar e Bintou Oumar e Djibu Oumar kaddata Oumar jibini gedde kaddata jibini Kumba Sidi gedde nene maɗa Ama gedde kaw maɗa haysara gedde nene maɗa ɓeɗo fof mbiyete jawtani jammaji sarani min kuccimi ɗo koye taɗum kala koñe kome arɗo Samba Ibrahima ñoko Silemani yaruɗo gueɗal mum famɗani ɗo e leydi ndi lom o triple casquette hammadi galo hammaro galo selbu galo tabal galo yero galo barke yero galo e paati yero galo e buubi yero galo e nuhum yero galo aha lamɗo fof mennoɗo laamade dañi kaalo haala mum ɗum noon jafo ɗon kulkuli ñiwa dibiri ɓuur bagal ɗum noon min mbima bisimilla noni kalis o on jarama ko fonno haalede Ibrahim, walluno daro chaise, wallu wobbem.
Oɗo tan subalɓe mbawi haɗandema. Allahu akbar. Allahu akbar. Ndiaye Saydou. Ɗo tan subalɓe mbawi haɗandema de hankkadi. Yo hal X. Minel. Ketengala. Tonight, August 90 deja. Didi, 30, 90 mil, 20 mil, Jagom mil, Jedidi mil, Jetati mil, 200 mil nati, Sapoy Goti mil, Sapoy Didi, Sapoy Tati, Sapoy Nai, Sapoy Joy, Sapoy Jagom, Sapoy Jedidi, Sapoy Jetas, Sapoy Jenai, Noga Sapoy Jagom. Noga se go, noga se didi, noga se tati, noga se nei, noga se joy, noga se jego, noga se jedi, noga se jetati, noga se jenei. Chapande jetati, chapande jetate go, chapande jetate didi, chapande jetate nei, chapande jetate jetati, jedidi. Jenay sapo temetere ujunere nando temetere ujunere waturo hakila altuma after wadi toto dum kanko wadi dum e nder manage o toto nani wala dey kunna sar yeki ko fami hen ujunaje sapo ka tefa jego sapo rugi sar ligo fami hen 50 mil fami hen ujunaje bom Jagom. Mashallah, mashallah. Altuma, mais on va faire des roues et tout là. C'est prévu, Culturel. C'est gagné pour une vidéo de Altuma. ganduɗa ko kañum wonno faare meɗen gayden joni koto on kuccitten caggal ɗum jettiɓe konngudi meɗen fewdani eyyi altuma no mbiɗani koko hiiri ko adi foof en calmini mareno e dow winde fuɗɗo député en mbiɓe bisimilla kamɓe dendagal délégation moɓe gardi ha tenti e ñeɗɗe maɓɓe Ndiaye Saydou amin jiɗon joɗɗa seeɗa jafono seeɗa no huɗi koko hiiri konoje ɗe ɓennani eyyi mbeɗa heewide noon so tawi neɗɗo wiyama ko Allah hay so toɓani fuutankoɓe ne kewiɗe sa ɓaaɗi lamɗo yo dañ ko kalanɗa ɗum walla dañ ko tottuɗa ɗum
ma dañ ko min kaala yon kono ma dañ ko min totti on kadi ko kaga ɗo wiyata ko waɗa ɗo koko bonan dendagal ko waɗa e gueɗe fuulankagal fina tawa men cosaan men waɗa koɗo haaji wadde adama silman siri e jeeɗo allah goto are makko wi monsieur Oumar ñande fo mbeɗa waɗa toon ɓenki dañde wuune o wi a waɗani fodde kene yawani jungo sa yaawi jungo a waɗe fodde daña wuune won ko joguiɗen ɗo monsieur le député wino ko yo waɗe tan par ce que waɗani ko hoore mum yo totti tan less ko minen mbi ala yo totte goɗɗo wiye ñamma sibu ko mbatta ɗo ko soofani hessinaki woni ɗo ko cosaan fuurankagal woni ɗo ko cosaan leñol fulɓe kala ballu ɗum balluɗa ko leñol fulɓe fof won ko jogiimi ɗo e jungam so neɗɗo fiyama ɗum yawata woni ɗo ko 1 demi million uguya temedde 5 ujunere uguya woni ɗo mbaɗen kelle bandiraɓe temedde 5 ujunere o wi yoɓe mballitoɗo daram hoɓe moon so neɗɗo ñamlima ɓuuɓi yoɓ ɗum jamma no wonno ko mbaɗannomo kone mawne makko ɗum noon ɗon demi million woni temedde 5 ujunere 500 000 ugiya ene umbe jugo makko ko monsieur le député e bandug en ene fawi juuɗe mon yon doga ɗum jam mbaɗa hen dane hamori Hey! Batin micro non. Lewna neno. Ay, hande hay. Lewna neno. Vas-y, concentre-toi. Hey, concentre l'image. Ah, du coup, du malis. Voilà. Machallah.
bandiraɓe sehlaɓe ha joni gonɗen koye programme Ndiaye Seydou Amadou en gonɗen koye programme mo ganduɗa ɗo ko hande laaɗe ɗe mbaɗi jirire woni kihiɗe fifiro dayrare en jii bandiraɓe laaɗe ɗe gaari laaɓe ɗe mbaɗi jirire kono wona ɗum tan en jii cosaan o en jii cosaan sarakuleɓe en jii cosaan fulɓe aynaɓe ko gaddi en jii sukaɓe rewɓe pulaar en koɓe ɓen gaddi ɗum noon ɗiɗo ñalawmaji mawɗi oɗo kadi ñalawma mawɗo oɗon gandi ko Ndiaye Seydou foti noon so tawino Ndiaye Seydou waɗinino leñol ngol teddungal kono leñol ngol kadi ruttimo teddungal hannirta ni nde wonnoon bandiraɓe foof gaari keɓal e peewal en jii maayo ngo caggal maayo ngal e yeeso maayo ngo guure taariɗe foof babaɓe en guure keddiɗe hay wuuro woto ganduɗa yatirani caggal kamɓe foof ɓe gaari notitade hande ɗum ɗo noon waɗi fayida bandiraɓe ɓiɓe fulɓe wiyeɓe mbimami dutten gendiyankoɓe men teddungal gati ɗum ɗo ko hunde softinde ko hunde softinode gendiyankoɓe men so tawi gendiyankoɓe men enen daari jamma e ñalawma ene kildina yo leñol ngol yaade enenne yo jarnen wadde ɗiɗo ñalawmaji pattam lamiji kuccitene joomum duta ɗum teddungal nde wonnoon teddungal dasatake rondata kono teddungal kadi ruttata kono eɗen gandi Kadiata Hammadou Abou Dieye joguiɗo ngoɗo miijo eɗen gandi ko miijo moƴƴo kono eɗen gandi kadi Aljuma Ndiaye jaatigue moƴƴo eɗen gandi Aljuma Ndiaye yatirani hen caggal machallah e bandiraɓe foof gaari notitima Matam naɓe gaari notitima bandiraɓe foof gaari notiti kono joni kadi paaɗen ganduɗa koye hirde ɗiɗoɓere woni hirde Pehane eɗen gandi Ibrahima Diène Hammoye Diop en foof nan toon ko joni ko toon kadi paaɗen mbaɗen hirde ɗiɗoɓere oɗon gandi noon gollal ngal ko manggal gollal ngal noon ko tidde kono kadi mbiɗa haalanma pulaagu dañi ɗo hande teddungal kono Ndiaye Seydou dañi teddungal hande ɗo e nder Boghé Ndiaye Seydou dañi teddungal ɗo hande e nder ganduɗa Mauritanie so tawi noon wiyama Mauritanie e Sénégal maayo wonani kerol gati ko ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami so wiyama gendiyankoɓe men eɗen gandi Mauritanie gendiyankoɓe men nan toon hano hani